Cafro feñi ton to diwan Casamance o wete ko Cierno Saydou Nourou Dine. Cierno Saydou Nourou Dine ummi koto leydi Nigeria o jodi koto diwan Casamance. Jum to kala ka jiddo jewene da hande may jango ma ar wadan ma list khar lab de cier e fannuji tati am wada jewgal to bangé gisan am wada jewgal ko wete list khar saydi kay do wadan ma dum en diam saydi kay do walde hen ha wer sa fini subako halan ma hajuma kala kadi o dilla bangé goyka wala majere Saïdi, tu connais tes macronon, numéro macoco. 77 456 53 30. 77 476 01 02. Parce que galle makko do o adi fu ko lu on loi o wi gorko borni do hono baado touba hono ordonnance hono baado touba ko gotum tan ko touba tan kono meme garan biya hono be maba nyande de bi yu makko faati bari ari don o yaltin dum galle o wi wa wonde galle nana galle Moussa Samba digel djou ko min jaggi dum don jono koy hodde fu say Koumar ko bi yu makko o yaltinum galle wi wawa walde galle so fu so midi yoni yo ar woto so so toksan djulam yo ar hifto ya yo wad walu ko be jere may leede galle kanko mbir sikki hornde hewani joni ko kewden wiide ko mabbar ko bar kalde njen ha galle makko kalde na makko labi jilbay o yanta yimbe o yanta yimbe o wa yanta yimbe yo fa lakar goppen mo eyyi an noon ko hebbin haala no feewi sibaɗan aɗa anndi randi ko woni ɗo i min kay min kay woni kalla ɗo ko ni so yi min deɓi deɓi tunde hakkille mo seeɗa ko min mo kalta ɗo o mbiɗa anndi ɗum par ce que mi yehin toon anndi mo res joni komin resno ɗum wallahi kadi komin jogino ɗum ɓiyam nden toon wallahi mi yaaɗo ñannden tan jomi tekkon tan nawande ɗum mi naat galle tan o huɓɓi seeɗa explosa cikanom ni ko bombo jibino ko mo ƴuuf mbiɗom eyyi cam cam no mbaɗɗa aɗa selmino ko o wi kam eyyi moƴƴi moƴƴi ha mi yiimo ha o wi kam mi yiimo ha toon an noon ko artuji mi yiimo moƴƴi ha toon ɓinngil ma seeɗa jogui nelde holko yowita toon joni noon sen jeeyi toon ko wanno kam ko so watti kam ɗum an oto heɓino haal no feewi min de mi yiiɗa tan riwede no rawade ni no soggue tan aɗa soggue tan noon min ñande waɗi hen ko hersini d' accord ala saɗe en tout cas jiroteɗen ko majjere d' accord alaa sokke hen muñal d' accord a faami min mami haalde makko hay an ma haal kadisi na gorɗa ko namduɗa si ala wonde ko aɗa wiyanno mbiɗan hanki e affaire jeere nde jinmi ko yen jiwtiten par ce que hankkadi ni min eyyi komi jiɗɗi yaade mata min ko jahami jeere ko feewani mbata anne ko jahami jeere ko an hawrananimi ala min jinmi ko ya foofto eyyi jinmi andinde mata mi faama yimɓe ɓe foof nana kaala yimɓe ɓe kamɓe fof eɓena ceŋe ma eɓe cirta ko an yahata jeere aɗa artamaɗa saggimi forani wonde ay ko forani wonde so yimɓeɓe jiitan kaala
ani min huune fof ne welami ha heddi wiide mi yimbe be mbi yimbe be de ko be jibi kalas yimbe be ko yimbe be hor tampin hor maani yimbe be wondo ko nafi geedi wondo ko fusobe wondo ko serndobe wondo be ko anbe gonga wondo ko yimbe be ganda ma jiida yaadobe kala galle ji ina feewi jina ko fusde amu tiame da gannim ya pa de probleme joni d'accord auto buptine so la jebe d'accord non ça par kala ko wa wiide non pidira la la du ko la musidi men wonno ko ne kono baniko debbo kam no way foko min sidi yo harminam kono baniko debbo kay yo accu dum artalon on ke dum kalanten mo on ke kam no debbo yo artalon d'accord sey kumar mo yeltini galle o tan ko min ni ko tan ngadder kam woy ga mi woy ga ko mi hiri gorko kono hay deb hein d'accord golle gala d'accord dum non mami rewdon joni après nge afami eh wala la probleme o do wona jam faye makko neddo ko yimbe neddo ko yimbe so yimbe nugu ma tan koy ferema boni atani boni anda bonen kiti sarkulli wer anda yimbe nugu ma ferema boni na hala ma kala galle ji ina rewidi normal ji dina ko fusde gallo do non be ndaddi be badi kure be badi ayeji be badi talki be badi ledde pour yidde fusde galle men ko ko don kube jon non sa watti yaade jere tan a di probleme wonde nafi gagal yaltar tan ko gonga hala so gonga hala ma tan wiide ko nafi gagal taw wona nafi gagal assalamu alaikum assalamu alaikum neddo fota dum gollude ana wona neddo ni ma taw an say kumar ko on jidi may bab be mbi ardo nyande be bida dum ti 10h demi gara ngotoda e 5h gara kitoda jewar mbaluida hejra galle de do kubeji fo de gantire galle bu cham kira ha kira bi yuma tukkir ngal do ngal ko fadi bari nana galle Musa Samba digel kumi kapido mo ha garas mbi de hefti bagas mo ko dadi do min jidi ko ngarta e yimbe neddo wawa yade gaga yimbe Abu Cham widema gorko natta do wona gonga wala an sa may ko rebi gubban ma an sa may ko dum gijal may leedi gubuma badama ma gaynde badama fidaw ma gaynde allahumma ghfir li ramugo wala badama dum ma gaynde ko darnda nupi dum de safar ko ma gaynde e mami gaynde joni ayo e njinmi ko faati kam o artay galle he goppa faati jodo e galle he maro kam wor kirta kon debbo ko maro neddo hirta dum té Abu Cham fam dana ko mbubu tan né abane ya haju man takos oppu ka ki dalni o togn kam buri togn ngi dé fo o togn oppu ka ki dalni kam buri ti togn ala ala mi ko bino meran ngi hedd seeda mi tosna mo do rabbi do kala hen Abu Cham neddo won tan ko neddo aba wadde fer ha ngona goddum té kadi ana wondani haydar so wona kiram ay kiram gorko kiro ko do sikardo wona don heewi yobadum